Ko welama mawɗo hannde, banndiraaɓe, ƴaaɓaade mbaɗen no ngoowɗen waɗde ni, so yahde e nder leydi ndi, so tawde toon manan ɓiɓɓe leydi ndi, waɗdude e maɓɓe yeewtere. Hannde noon, seen mon Winndere TV taaɓiima, ari Kanel, kañum e émission Sénégal men, waɗdude e yeewtere honorable Mamadou Sadio Diallo, kono kadi hannde ko kañum Allah halfini e commune mo Kanel. Ko welema mawɗo o arde ɗo, o jaɓɓo en e waɗdude e banndiraaɓe yeewtere Sénégal men. Ko adii fof, monsieur le maire, min mbaɗiima félicité. Merci, Omar, mi salminiima, a jaaraama Kumi, mi salminiima aan e wondiiɓe ma ɓe fof. Mi salminii kadi les auditeurs Winndere TV e banndiraaɓe kala hettotooɓe, e kala e maɓɓe mi wii ɗum yo jam Allah won e muɗum. Miɗen njiɗi yaa ruttude min seeɗa de 7 ans haa 25 ans, à 35 ans. Nde ɗo lowre, holɗo o monsieur le maire wonno? Holko wonno e dow mum? E hol activité ji muɗum? E holko woni e nguurndam mum mana professionnel? De 7 ans à 35 ans, ko ɓiɗɗo juulɗo, no ɓiɓɓe juulɓe ɓe fof ni, idii naatde taw ko école Alquraan. E baawɗe Allah noon, Allah itti ɗum ɗoon, naatni ɗum école ɗo ɗo Kanel ɗo. Ko ɗo ngonmi haa keɓmi certificat d'études d'entrée en sixième. E njaami Dakar, mbaɗmi ɗoon tan ko duuɓi 2. Mbiɗo joginoo baabam gooto ko kimmirnooɗo, d'ailleurs ko oon naatnunoomi école. E yiɗde yo mi janngu nde. Ko oon waɗnoo takalta pilta haa njaami France, e yiɗde yo mi continue toon jaŋdam. Allah waɗi noon mi yehi toon, e oon sahaa sifaaji ɗi no ɗi mbayi ni, wonaa no cikkirten gaa ni. E mi janngi toon ni, kono so a yiɗi mbiyaa, min ko heddi ko fof ko mi autodidacte. C'est-à-dire kala ko njanngumi, ko min heɓtani ɗum hooram, e baawɗe Allah e ballal noon laamu France. Nde njaami France, mi continue des études cours du soir haa au niveau troisième. Naatmi noon école professionnelle, c'est-à-dire au lycée professionnel Jules Hurry de Creil. Ko ɗoon dañmi CAP am de comptabilité et mon BP, brevet de comptabilité. Eyyi, oon sahaa noon hokkimi ɗum ko par le biais de la formation continue. Taw mi naati dans la sidérurgie, nokku mo ngannduɗaa mi waɗi heen occupé poste uji keewɗi, gila nde naatirmi ko ouvrier spécialisé, haa Allah waɗi njaami ko wiyetee gestion des stocks, caggal nde keɓmi mes deux diplômes. Ngonmi ɗoon haa oon entreprise uddi. Mbaɗmi formé noon e oɗon sahaa, formation yiɗde hankadi ne ligganaade hooram. Mbaɗmi créé une petite entreprise personnelle, mo ngannduɗaa ko de transport biyeteeɗo CFD, compagnie Diallo Frères. C'est une compagnie, en fait, ko entreprise de transport de personnes, taxi parisien en quelque sorte. Allah waɗi, comme toujours, sukaaɓe ɓe eɓe keewa waɗde politique e cukaaku maɓɓe. Mi jotondiri toon e sukaaɓe walla e pelle africain walla e Sénégal naaɓe. Ko ɗum addani mi très tôt, mi naatmi vie associative. Ko oon woni sabaabu mboɗo anndi naatde mi e politique. Ngati nde min juuti heen haa juuti, min koddiri ko leeltini Afrik ko, walla ko waasni ɗum ko, wonaa sabaabu nde mum ronkude ngalu, alaa, ko politique o huunde ko moƴƴaani, ko ɗum jeyaa, ko addani min waɗde engagé e politique, mbele min mbaawa changer le cours des choses. Première am parti, ko parti mo ngannduɗaa sukaaɓe Sénégal naaɓe heewɓe oɗon sahaa ene naata, And Jëf, ko heen ngonnoomi en tant que sympathisant. Mi woni heen noon ko juuti haa ngonmi même le point focal de ce parti-là au niveau du nord de la France. Allah waɗi noon, un jour, mbaɗmi engagé dans le PDS. Parce que mi ƴeew, taw mi tewtindimi, comme no Sénégal naaɓe fof ni oɗon sahaa, ko ɓurata yaawde e wallude changement au niveau du Sénégal, ko waɗde adhéré e parti mo ngannduɗaa oɗo ene jogii doole, enen fof ndenden mballen mo, mbaawen heɓde alternance. Naatmi e parti PDS. Min ngoni heen haa Allah addi le pouvoir. Allah addi pouvoir o, e nder ɗum noon, ko mi simple, so a yiɗi mbiya immigré, walla émigré plutôt, parce que ko Sénégal kalten, mboɗo yaha, mboɗo arta. Haa Allah waɗi ko kewnoo hakkunde Ablaye Wade e Macky Sall ko. Ko parcours baɗɗo fayida. Kono ma en ndutto caggal seeɗa ɗo ɓuri woɗɗude. Monsieur le maire, ko neɗɗo jiiɗo aduna e nder galle mo ngannduɗaa ko yimɓe jogiiɓe beyi, baali, ngalu haa wayno leydi. Ɗum addani ɗum yaawde yettoyaade e leyɗeele goɗɗuɗe, addani ɗum manan ƴoƴje law, walla ko jibinaaɗo e nder nokku mo ngannduɗaa hay sinno wiyetaake ɓe koko wasɓe uu, kono kadi wiyetaake kadi maana ko dañɓe uu. Sawtono min caggal seeɗa, toon no wano? Toon no wano to ko no mbiruɗaa ni, a waɗi ɗum résumé, mais en deux, ça dépend. Aɗa anndi alhaali o ko ɗo, ça dépend bannge mo ngiwruɗaa. Effectivement, galle o mi tawi heen jawdi. Ko ɗum tanam en mantorno, tanam gorko jibinɗo baaba mo, ko joom jawdi wonatno, ko joom kadi ndema wonatno. Baabam en kadi koye ɗum mawni. D'ailleurs, baabam jeyaa ko yimɓe sakkitiiɓe yaltude e fedde muɗum, sababu nde ene wonduno e jawdi. Allah waɗi noon changement ji aduna, e sifaaji aduna, bon, rewi yehi, ci dañoyi liggey Dakar, jawdi ndi welsinda ga haa ndi ɗesi ustaade. Eyi, ɗum waɗi change de mode de vie o. Rewi heen, woni heen haa heɓi la retraite. Koye ɗum min nehi minen, koye ɗum min mawni. Min mbiyataake alɗuɓe, kono alhamdulillahi rabbil alamin. On limataake wasɓe wa. Donc ƴoyre nde mboɗo anndi koko rona so renaki. Taaniraaɗo e baabiraaɗo o, gooto heen fof no waawnoo humtude haaju mum taw goɗɗo tawaaka. Ok, c'est bien. A naati e politique, Allah waɗi a woni honorable député fodde wonde e duuɓi 5. E holko o ɓuri waɗde ma remarqué e mandat ma oɗon? Ko ɓuri waɗde mi remarqué e mandat am oɗon ko, de manière générale, ko aɗa anndi wonde député ko huunde nde ngannduɗaa ko mantoode, ko teddungal. So tawii Allah waɗiima a jeyaama e nder Sénégal, e on sahaa on était vers les 15 millions, 16 millions. Haa a suɓtaama e nder ɓee ɗoon, kono 150, on njehii lomtanaade diiwanuuji ɗi to Assemblée nationale. Ɗum ko teddungal manngal. E ɗum ɗoon tan ene marque les esprits. Ɗum ɗoon tan ne marque les esprits. Je pense que dans ma vie, ko ngal, ko huunde nde ngannduɗaa ɓurnde mantindaade e nguurndam am politique, e nguurndam am tout juste en tant qu'homme. Ko heddi noon les actions, wiyde ko oɗo action mbanmi ɓuri oɗo, ma ɗes tiɗde. Ngati Allah waɗi nde ngarmi nde ko mi député Sénégal, kono noon ko mi député aussi baɗanooɗo élu au niveau département, au niveau du département de Kanel. Min e sehil am Mariam Kane, e on sahaa e jaadigal notre jeune frère Daoudou Dia, questeur à l'Assemblée nationale. Ko heewi dañaama toon, dañanaama e renndo ngo de manière générale. Dañanaama Fouta, dañanaama aussi Kanel. Ko e garal men dañɗen waawde addude radio, radio communautaire au niveau de Kanel. Ko e on sahaa Allah yiɗi en dañande Sénégal, plutôt Kanel, un deuxième forage. Ko e on sahaa aussi ndawɗen addande wuro ngo ambulance goɗɗo. Ko e on sahaa mbawɗen addande kadi Kanel ko wiyetee SIPA, Société d'intensification agricole, ngannduɗaa ene waɗa embauché 150 jeunes pour ustude l'immigration clandestine walla ko wayno chômage. En gros, geɗe keewɗe mbaɗaama heen, ko faati e sukaaɓe, ko faati e rewɓe. E ko nii, e au niveau du Sénégal aussi, en mbaɗi heen geɗe ɗe ngannduɗaa en ngolliima. Gollal neɗɗo waawaa haalde hoore muɗum, kono action ngaji men à l'Assemblée nationale wonani en mantoode e jettugol le président de l'Assemblée nationale, notre grand frère Moustapha Niasse, haa waɗi mi invité par deux fois yettude mi e jaarnaade mi e darndam à l'Assemblée nationale. Banndiraaɓe ɓe paami. Caggal nde on mandat gasi, a waɗaaka renouvelé, aan hon, woɓɓe waaɓe no mbaɗa. Cikkuɗaa hol bakkat, maanaam, mo mbaɗɗaa haa haɗa ñaawre ɗum, walla ko a jaɓa Allah tan, ngannduɗaa ɗum ɗo ko Allah? Ay, ko kala ko waɗi kam ko Allah, ko hoddiro Allah. Tout à fait, c'est ça. Ko heddi, so no tawno tan mboɗo watti e hooram min, mboɗo yaakori woɓɓe kadi hono banndam en cifani mamami ɗum, so no tawno ko gollal waɗanno walla wattanno, mi wontanno. Kono noon koye politique wonano. Politique oɗon noon, ma dañ geɗe kewɗe ɗe ngannduɗaa hankadi ene naato e nder muɗum, wona noon tan waɗirto expliqué. Kono mboɗo anndi ko hattunoomi wonde député ko pour des raisons politiques tout court. Kono kam wona wonde won bakkat mo mbaɗɗa. Ala, hay gooto. Bakkat, anndi politique ne jogii bakkat mum spécial mo jiiɗa. Puisque bakkat ɓurɗo mawnude ko waasde waɗde ko haaldanoo ko, walla waasde waawde waɗde jouer rôle mum ko ƴettiranoo ko, walla ɗum dans le cas d'espèce, cerinoɗaa e fedde naatnunooɗo mo toon nde. J'ai été fidèle au président de la République, Macky Sall. D'ailleurs, ko huunde nde kaalannomomi. So waɗam huunde, so waɗani mi huunde, min ɗon ɗo mo waɗa politique, koye makko tan ngontumi. Voilà. Durant nde nattuɗaa wonde e député, haa yettinde ngonɗaa maire, holno nguurdunɗaa ɗum? Affaire o waɗinooma soke walla bon, ɗum ene a tindinaani ɗum ɓanndu ma ni, sabu aɗa waawi wuurde sans ɗum ɗon? Ko parcours de la vie, de toute façon, dans nguurndam neɗɗo, surtout en politique, ko hono noon, puisque e oɗon sahaa ko no wiyetenoo ni, ko ɓuri mi faaro e fannginaade, heɓaano ɗum. Alors que minen fof ko min ɓiɓɓe Sénégal naaɓe, minen fof ko min militaaji APR. So tawi yonti mi ƴettaaka e ɗum, walla mi ƴettitaaka e ɗum, goɗɗo kadi ƴettaama, ɓe mbiyam tan no mbiruɗaa ni ko hoddiro Allah. Kono waɗaani, ustaani darndam e APR, ustaani gollanam e APR. Allah kadi wallimi base mo joginoomi o, base haqiiqo o, on sosaani hay nokku, so wonaa ko ɓeydi heen. Alaa ko usti. Ene waawi hollirde, nde namdiɗaa maire ndi, holko addannooma tigi rigi jooɗaade, mbiɗa il est temps mi namdo mairie Kanel. Sabu so tawi neɗɗo yiɗi lomtaade e nokku walla neɗɗo yiɗi wayde huunde, way kono kala nde lekki sooda walla kala nde lekki daɗɗa tawan won rafi goodaɗo. Holko addannoma miijaade min de il est temps mi ara mi wona maire Kanel, sabu won ko potmi waawde waɗde e nokku o? Ko holɗum? Ay, ɓe ɗum ko aɗa anndi ko Ko yiɗde heɓde poste o tan no mi mbiyeede tan, maanaam titre o tan neɗɗo o sohlunoo walla won ko Kala baɗoowo politique ne jogii ambition. Kala baɗoowo politique ene jogii ambition. So neɗɗo wiima mboɗo waɗa politique kono alaa ko njiɗmi, so tawi a hulaani mo, wiima alaa, o haalaani goonga. Ma taw de. A heewɓe ne mbiya noon de. Ambition ŋaaji ɗi ko yiɗde daranaade wuram, yiɗde firtude peut-être ko njiinoomi ɗo ko mboɗo ɗamini min so mi ari je ferai mieux. Walla won idée ji, walla hay so tawi ko woni ɗo ko ene moƴƴina, ene feewi, moni fof ene jogii parcours mum personnel e expérience mum personnel e ngannduɗaa e jaɓɓal kesal ngal waawi addude, ene yiyam, ene ɗaminoo so tawi ngal addaama ma dañ ko ɓeydi. Voilà, c'est ce qui m'a fait engager comme Kanelnaajo, comme tout le monde. Eh ben, voilà, c'est ce qui a motivé ma candidature. Voilà, monsieur le maire, parfois so neɗɗo woni oto bannge laamu, ko yiyata nder ko ene waawi taw wonɓe nder ɓe njiyata ɗum. Est-ce que nde namdiɗa mairie ndi, Allah tottuma jettiɗa, réalité njiyanoɗa o ko on ɗum tawɗa toon? Parce que parfois bonnana onon politicien ji oɗon mbiya, sa yi neɗɗo ne mbiya mami waɗ ɗum, mami waɗ ɗum, mami waɗ ɗum tan, wonani nder. So tawi woni nder tan ene woodi réalité goɗɗo ko jiiɗa e réalité manan mo haalata o. Nde garɗa exactement, hol réalité tawɗa e mairie? Bon, ko hono noon façon neɗɗo so tawi o ari, kadi ɗo waawi wonde ngardata koye anniya ma, ngardata koye peeje ma e mañeeje ma e anniyaade so tawi mi ari mami firtu ɗum walla mami waɗ ɗum. Effectivement, koye on lancé ngonmi min haa hannde. Mi waɗaani décevoir, mi ustaani kadi ne ko joginoomi e himme, nde njaami nder njiimi ko woni toon ko. Heddi ko c'est vrai, Ko woni pratique ko e ko woni e ko haalte en théorie ko. Jiida. Jiida. Très bien. C'est vrai, ko noon, hono noon tan wata waade. So tawi a ari a naati nder, ma anndu ko woni toon ko, kono kay, sikke alaa, emin njogii anniya e wahlude geɗe ɗe. Voilà, caggal nde naatɗa, a tawi e réalité ji ɗi ngona gootum, so a woni boowal e gonɗo nder wona gootum. Mbele won geɗeji kewɗi manan, ɗi peldannoɗa, so tawi won ko peldannoɗa gonɗo nder o, enne fonno wadde ɗum, waɗani ɗum, fonno wadde ɗum, waɗani ɗum. Nde naatɗa ha nder a tawi, ah, ndekete hoy, mi felannoma kono manan, wasde mo wadde ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni ko saabi ɗum.